Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon roɓe ndu jaydeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe seerenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal yuppa e aduna fof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussane bisimilla moon bani mba debbo pullo salminama salmitama witama mba kono tan komi baɗo organisé élection mo ganduɗa ko anticipé parce que a watti tonjimi Aissata non Amadou mi toñande a watti tonjimi te pama won rewɓe less ñande foof eɗi mbi yomi tooñe mbimi ala min woppanam ɓen mbaɗo woɗ waɗama no o gañima donc min wawam tooñe Amadou ɗum ko sisi ɓe tan ndewata less ina haali gonga noon ko ɓuuren ko hewde ne adda caɗele ko sisiɓe ndewata less noon ko ɓuuren ko hewde non ko noon a salmitama no fewi subake en calmini dendagal yiiɓiyankoɓe men hettiyankoɓe men ɗo goni e nder jokli dunde baba adama nde foof ko salmindeɓe e juuradeɓe kono kadi ko caggal yettude Allah e julde nabi mouhammadin ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ko yettude nene kam e baba mbiyen ɓe kadi kamɓe hettiyankoɓe men no kala subaka ko weltare e weytare coftal joguiɗen huccidde mabɓe humnude aadi bile aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi kono kadi e wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ko kabaru goto kuccam hoorejo mawɗo leydi ndi Macky Sall hanki e ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe ɗum ɗon noon ina wayno de kongol waɗi hanki waɗi lawol nayaɓiwol komo huccite ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ɗon noon ko caggal nde o boros covid 19 naati hanki ɗum saabi noon walla mbiyen naati leydi men ko ene tolno hande lebbi nayyi saabi noon ene wayno hoorejo Macky Sall hucciti e ɓiɓɓe leydi ndi jaydeji noon peni dawi defti e konngudi makko noon tigui Amadou ko jayde le soleil udditadama ko noon tigui nden ɗon jayde guendiri ene wayno tan nde wi ko o boros covid 19 horejo Macky Sall ne wayno siifi kono kadi yamiri gasirde oɗo ko wiyete état d'urgence kam e couvre feu tawi noon ko gonnoɗo ɗo kine tolno hande e lebbi tati ɗum ɗon noon o natini ko wiyete ko hono résilience kono kadi systéme sanitaire to banggue ha joni ko yonna no fewi wona gonka kame jogal oɗo boros ha tengti e safroɓe leydi men Sénégal horejo Macky Sall ne wayno o weltanima tigui kamɓe yimɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe les forces vives manam tan dariɓe jamma e ñalawma ina kay kaaɓo o boros covid 19 goɗɗum ko tawate hen ko e raali hoorejo Macky Sall so wiide wonde de ina wayno yo yimɓeɓe teddino ɓornade masque e nder nokkuji dendaɗi ɗi kono ne kadi o arti e ɓamtogol ko yetti ko e laaɗi diwoje hakkude leyɗele woni vol internationaux wonata ko ñande 15 lewru juillet kono kadi guddigol hono keeri less kam e maaji ɗum ɗon de o saaha hande koko heddoto e uddade tigui no wano ni kono kadi o arti e ƴettugol ko tolni e temedde joyo hani e ujunere tawi ko safroɓe e ɓeydo tigui e wonɓe ɗo ɓe ɗum ɗon noon ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nangui hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ko jeyde enquête loski nden ɗon e subaka hande o wi ko gasi tigui oɗo état d'urgence kam e couvre feu horejo Macky Sall oɗo sahade hande waɗi déconfiné e l'économie leydi Sénégal woni tan de o ɗeɗɗiri hono faggudu leydi ndi ɗum ɗon noon kanko horejo Macky Sall caggal nde o habri wonde oɗo saaha hande gasi ko yetti ko e état d'urgence kam e couvre feu ɗum ɗon noon ko guila hanki natanama ko wiyete ko l'air post covid 19 woni tan jaltal tigui oɗo boros coronavirus kono kadi e koddigal muɗum beele tan faggudu ndu ina wawa ƴellitade no hannirta ni kono kadi so ɗi konngudi so en defti hen so wiide wonde en mbawa tigui accidde o boros gurnameje men kono kadi en mbawa acciddemo ko yetti ko e faggudu leydi meɗen Sénégal kono kadi o hunima no Diagne Le Soleil nde windiri hono temedde joyyi ha ujunere agent ɓe ganduɗa ɓe ko safroɓe ɗum ɗon noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho jayde enquête koye konngudi ɓe ganduɗa ɓe ko Diagne Le Soleil kono kadi yimɓe hewɓe cuuti hen konngudi ne tawe e nder nde jayde wiyetede enquête jayde las quotidien o subaka hande kañumne kadi arti koye ɗin ɗon konngudi so wiide wonde de état d'urgence guittugol muɗum kam e couvre feu horejo Macky Sall ne wayno de ɓittiti e leydi men Sénégal to banggue ha joni accidi hono virus o e yidde muɗum hani e gueɗe mum ɗe jokki wadde kala e saaha kono kadi e konngudi hoorejo Macky Sall en tawi hen ina wayno ɗo e nefde walla mbiyen cyclude ɓe ganduɗa ɓe ko wonduɓe walla tumaɓe ina gondi e boros coronavirus ne wayno ko ɓeydana neɗɗo tampere kono kadi e
mette no feewi e on ɗon rafi mo wondi kano kadi ke o holliti wonde ɗum noon kadi ko wasde ha joni yonnude walla ni abbade walla fawade e gonka leydi Sénégal to banggue cosaan fina tawa ha ni e gueɗe diine ɗum ɗon woni ko hoorejo maw leydi ndi suuti hanki e yesso ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde wi ko gasi état d'urgence kam e couvre-feu nde wi tan noon ina wayno ko geste barrière battidiɗo woni ko jayde windiri o subaka hande kono kadi nde arti e ko yewti ko e hono waktuji dawetenoɗi e kala sa e kala ñande ko adi o mboros covid 19 so wiide makko de ɗin waktuji gartirama e saaha mbo joguinoɗi e saaha mbo gonno o kono kadi keeri to banggue ha joni laaɗe diwoje woni dow ma uddita ñande 15 lewru juillet ene tawe e hello tati e nde jayde witende quotidien le quotidien ko vox populi addi nden ɗon kadi arti ko hen nde wi ko hoorejo Macky Sall nde wayno de siifi ha joni ko yewti ko e polgu muɗum walla mbiyen tigui e folede muɗum hakkude mum e o mboros coronavirus ne wayno tan de jayde wi ko Macky accidi oɗo mboros o acciti mboros o tigui mo ɗeɗɗuno kono kadi ko gam yidde ha joni fabade faggudu leydi meɗen Sénégal so en defte kongude makko no jayde wiiri ko en mbawa tigui accidde o mboros gurnameje men kono kadi en mbawa acciddemo faggudu leydi men Sénégal gasirdi ko yewti ko état d'urgence et couvre-feu ɗum ko ñande oɗo ñalawma hande tigui capanɗe tati lewru nduɗo ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde kadi hono gudditilgol ɗiɗo keeri leydi meɗen Sénégal wonata ko ñande 15 lewru juillet no wiiri jayde nde egal vox populi ko libération nden ɗon jayde ina wayno ari koye oɗo mboros covid 19 gasirde oɗo état d'urgence kam e couvre-feu kono noon kadi ɓamtugol ko yewti koye laaɗe diwoje hakkude leyɗele ɗe jayde wi noon ina wayno tan de ko kawɗi woni tan wondoɓe mboros o tigui ma tigui ɓeydo ɗum ɗon noon jayde wi koye on tuma hoorejo Macky Sall itti foof kono kadi nde arti e ko yewti ko e reftude konngudi hoorejo Macky Sall en mbawa accidde o mboros wawa tigui ñamde gurnameje men kono kadi o ruto omo ɓitta économie woni faggude leydi men Sénégal woni ko hoorejo Macky Sall wi kono kadi o gonɗi ni caɗele de ina goodi ha joni virus o woni tan mboros o ina ɗo kono kadi o arti e limorde ganduɗa nde kay ko hewde no fewi ko wayno temedde 5 ujunere tawi ko mayɓe kono noon kadi ko ɓuuri million ngaji 10 neɗɗo heɓɓe oɗo mboros ɗum ko nder jokli windere nde kala e kuuɓal jayde nde arti e limorde ganduɗa nde kay ko temedere jeetato heddiɓe mboros o tawi noon hen 10 ko e nder balɗe tati Dakar noon ɓenni limore ujunere heɓɓe o mboros covid 19 toon to Thiès heeɓi ko capanɗe tato e jeenayo hesɓe tawi ko e nder ñalawma goto ɗum ko diwan Mbo Rayo ko l'observateur addi jayde groupe Futurs Médias kañumne arti ko yo pandémie covid 19 guittugol état d'urgence kam e jaltugol e oɗo couvre-feu hoorejo Macky Sall de no jayde wiiri koko ɓitti hakkude ƴiye ɗiɗi ɗum ɗon noon ande arti ko yewti ko e oɗo urgence mo ganduɗa ko to banggue faggudu kono kadi ko yewti ko e to banggue ha joni cellal ɓaali leydi meɗen Sénégal jayde noon ina arten ko ɓuuri yaji ko hayso tawi nde o suuɓi haalde ko konngudi walla mbiyen hakkillaji dariɗi wonande ɓeɓe ganduɗa ko jiginantoɓe hono safroɓe so wiide wonde de o saaha hande ko déception mawɗo ɓe keeɓi ɓeɓe ha tenkinoɗe ɓe ganduɗa ɓe ko ha joni eɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e boîte uji nowi woni tan ɓe ganduɗa kañumen jeeɗinor boîte uji cikkannode ko hoorejo Macky Sall ina accitanaɓe kamɓene kadi faggudu mabɓe wawa ƴellitade no hannirta ni jayde stade uddata dama ko noon tigui nden ɗon jayde de ina wayno arti koye oɗo choc mawɗo tawi noon ko gam ha joni poɗodiral toon to podium mbo Liga espagnol Barcelone oɗo saaha hande de ina kay alay saago foola oɗo équipe biteɗo Atlético Madrid ɗum ko hande kikiɗe ɗum ɗon noon ina wayno ko match mantiniɗo tigui paɗaɗo hande toon to Nou Camp stade mbo FC Barcelone ɗum ɗon noon yimɓe heewi cuuten konngudi kek cité mo ganduɗa kam tigui ardi kippo FC Barcelone so wiide wonde de maɓe mbad kala hunde gam ɓe mbawa folde match o hono goɗɗo noon cuɗɗen konngudi ko Diego Simeone keblino kippo Atlético Madrid holliti wonde de kamɓene maɓe tan jokku jaɓal mabɓe sade kay woni guila nde ɓe garti e on ɗon confinement woni ɓamtogol ngol ha joni ɓe keɓani ko woni défaite kono ɗum ko ina tawe hen ko yewti ko kadi e calcio ɗum ko toon to Italie course mo ganduɗa o ko hakkude Juventus et Lazio ko course en distance ɗum noon tigui ma jokku e oɗo talata hande no jayde wiiri ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gaddane e roɓinu men jayde jeewo subaka Aissata noon tigui Amadou wadde ko en udditu eɓɓore woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendu noon Amadou hande yewtata tan koye hanki gardiɗo leydi ndi hucciti e Sénégalais ji
ɗi fof haalde moɓɓe e to ganda ko ɗon rafi o tolni kono kadi ko ganda hesɗi hen e ko hesɗi ko ƴetti hen ko hesɗi ko Amadou Ndende ine jeeya hen hande dartinde couvre-feu woni état d'urgence mo ganda yimɓe ne gonno hen couvre-feu puɗɗortonoɗo 23 heures Amadou hande dartinte kono kadi Amadou ine jeeya hen kadi wiide makko en mbawa woppide koye amen tan e rafi o tawde e banggal gartam leydi ndi ɗo joni ne rutti caggal ha wooro ko ɗum saabi il faut yimɓeɓe ne gurda e oɗo rafi kono kadi ƴettita liggeyaji mumen ine jeeya hen yimɓe ɓe ɓe ganda mbiyano ko yo daw 9 heures ha 15 heures joni wattama e heure uji ganda ko hen wonno woni 8 heures ha 17 heures Amadou ine jeeya hen kadi avion ji 15 lewru ndu ma fuɗɗito kadi diwde kono ko fayete e lawol lesgol ko wayno frontiére men e hoddiɓe men ko way noon ɗum ɗon ne suwa taw mataw ɗo e ɓoyde ma ƴewte Amadou ko noon tigi haram arde décision mbo hoorejo mawɗo leydi ndi ƴetti Aissata ko siftinde bandiraɓe hoorejo Macky Sall woni koye confinement manam koko jonci koye wona hande balɗe jonde toon to Mermoz sa darini hanki o waɗi oɗon discours à la nation koye visioconférence manam hay jande ko goto yettaki mum toon to fenêtre mbo Mermoz woni ɗo galle makko ɗo bureau makko e hoore muɗum wadde en paami ko rafi mo ganduɗa o ene woodi nanɗo kono kadi artude décision ko décision baɗɗo fayida en tout cas min to bangam sabu ene wayno ene laaɓi ceer sahande waɗete confinement oɗo walla nde pelliti ƴettete hen to banggue état d'urgence et couvre-feu e on tuma eɗen jaara e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ka hay goto heddaki hen fitano muɗum heddaki hen kono ɗum fof e wade noon ene wayno laygol rafi o ene jokki yimɓe ne maaya kawƴe ne ɓeydo hewde kono kadi yimɓe ne jooɗi to gotel gollani foof ne daari donc noon hande lebbi tati en mbawa jokkude e onon couvre-feu te kadi kawƴe ne jokki layɗe wadde ɓaade ko noon ko yaltude golloyo heddo e geste barriére uɗi ɗum woni ko jojji so tawi rafi o nan ɗo hatta kam taw économie meɗen kam ene wawa ƴillitade hay sinno ko seeɗa saabu en keeɗima hanki ko farano hikka nde ɗo hitande to avant oɗo mboros covid 19 ina fonno wonde jeegom piccal jeetati e nder temedere to banggue PIB woni ɓamtade ganduɗa nde koto faggudu leydi Sénégal kono noon sababude rafi o ene faɗa 1,1% woni goo piccal goo e nder temedere hay ɗum ne wawi jasde ɗum donc noon eɗen gandi rafi o wonko waɗi ɗo impact mawɗo to banggue faggudu leydi Sénégal foof noon waɗi ɗum ko darde nden ɗon darde ganduɗa nde en darima ɗum wasnode famde noon ene hen wonno saabu nde rafi o ari nde ardi koye hawjede yimɓe ganda wiyama Chine waɗi o yaltiri rafi o koto banggue confinement te en ganda Chine kañum hoore muɗum won probléme goɗɗo saabu wonkoɓe kalnade yimɓeɓe ko wiya ujunnaje tati e maayi toon e sahade rafi o sari nde ɗum ɗon koko ɓuuri ɗon ɗum ɗo eɗen gandi haalluji keewi hen ene gasa ma ɗum laaɓoyɗi kono ɗum ko caggal covid wonoyta ɗum ɗon noon ɓe iti ñembude Chine ɓaade woni ko confinement waɗi te rafi o layani toon no feewi te ndekete wona noon leyɗele foof jaɓɓe gonɗo no feelo addi probléme hannde sinno Afrique men yawino famdi ene wayno wona ni wayatno yimɓe ne mbawi jokkude haajuji mumen yaada e rentare ko ɗum tan woni ko jojji ɗo ɗum kadi woni ko haalno guila adana wadde ko haalno guila adana ko joni fama ko hen arta en tout cas ko décision baɗɗo fayida mbo hoorejo Macky Sall ƴetti noon tigui Amadou ko décision baɗɗo fayida saabu rafi o ne wawa en mbawa woppidde koye amen tan e rafi o jooɗade ha gartam leydi Amadou rutto caggal no ruttori caggal ni te leydi ndi sohli ko gartam gam wawde haɓade oɗo rafi te ine jeeya e oɗon e gartam oɗon Amadou hande aéroport uji udda port uji ɗi udda ɗum ɗon fof woni ko ganduɗa ete ko caɗele te ko dame ganduɗa hande ene nannanno kopareje e nder leydi ndi kopareje badɗi fayida hande surtout to banggal aéroport e ko way noon hande so ɗum ɗon fof uddama muusat hande ko wayno commerce Amadou hay commerce tokosi e nder leydi ndi koko jotti yahani wadde noon so yimɓeɓe jotto tan mbiya rafi o walla yo waɗe confiné yo waɗi ni yo watti ni te confinement e ko way noon koko waɗi ko yaadi woni banggal kopareje ɗe ɗon kopareje ma liggeyde naata so liggeyaji dartama walla heure uji ustama fala budda il faut économie o ne usso yara caggal te ɗum ɗon koko nawrata leydi caggal te oɗo économie Amadou jaaroɗo caggal koye lebbi nayyi économie o fo yaari caggal jotti kono ko arti
artirta ɗum ko hande Amadou holo ma bur lebbi nayi hande ko ganduɗa ma yimɓe liggito ɗum ma yimɓe darto kadi gam tan ko rutti caggal ko yimɓe mbawa heptude hen kadi Amadou. Andi Afrique ina wayno ko manam ko soynaka ko to banggue faggudu muɗum woni yolde mawde walla gaska mo ko ganduɗa ka hande mboros covid 19 asi ɗum to banggue faggudu leyɗele meɗen wayri yiyede kene tolno hande duuɓi nogas joyyi donc ko ɗum woni ko attat ɗo wona lebbi nayyi wona hitande kono ƴeewoyte ko ɗo e duuɓi nayyi duuɓi joyyi so tawi o rafi yaltiɗo donc noon eɗen gandi ko ɗum impact mawɗo mbo rafi o waɗi ɗo hen ko wona ɗum ko artude e ko yetti ko e hanki en nanimo hoorejo Macky Sall wi yen ñaam ko ndemeten ko en tout cas eɗen kewno wiide wonde oɗo rafi ari ko jangguinde kono kadi ko occasion mo poɗɗen wadde saisir manam mo poɗɗen hono tamde e juuɗe meɗen ha mbawen yaltude ha Afrique anda janggo muɗum ene wawi tigui ummade e leyɗele mum wadde wiya ko yo yimɓeɓe dutto e ndema yo yimɓeɓe dutto e ko mbaɗanno ko e nder leydi ndi saabu hande o eɗen gandi ene gasa wasa weeɓoyde jiggoyade caggal leydi saabu hande aduna ko hufdini manam rafi ko hufdini windere nde foof te yimɓeɓe ganduɗa ɓeɗen keɓanno munen maaro to banggue jiggade walla gawri walla e ko nandi hen ne gasa ɓen ɗon hande ko noon tigui Amadou koko mbiɗa ko tan te pour ɗum ɗon waɗa il faut mesure d' accompagnement ko ɗon min ndewata min totta moon aadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi no subaka foof ko bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno ene banggal caméra o yo Allah waɗan en jammi kisal.